الحمد لله رب العالمين القائل في محكم تنزيله استجيبوا لله ولرسوله إذا دعاكم لما يحييكم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم القائل عن ربه في حديث قدسي صحيح وجبت محبتي للمتجالسين فيا والمتزاورين فيا والمتحابين فيا والمتباسلين فيا أو كما قال وعلى آله وصحبه حملة شرعه وحفظة طريقته التي قال الله تعالى عنها ولو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم معا غدقا ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. caggal en jetti Allah subhanahu wa ta'ala en juuli en nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam saare jalalel naaɓe on calminama e inde ceerno men ceerno Abdourahmane Alaji Abdourahmane Sow mo ganduɗa kanko woni sababu kawral ngal en calmini saare nde fof eyyi en juurima gila he joom saare o ha elimano woni lanmenge mawde walla mbiyen saare mawde eko taari in fof salminama juurama yo hoɗɓe arɓe ɓe fof yo kala mbo ganduɗa mo nana konngol men eyyi en jetti ceerno men ceerno kaw Ali Sow toon to Diourbel mo ganduɗa kanko idi waɗande en ɗo yewtere ɓe mbiya ko oustaz Senghor nden noon mbiyen ceerno men ceerno Ali oustaz Senghor Sow toon to Diourbel o weltanama hitande fof o arat ɗo kadi mo yaha nokkuji goɗɗi te haala mum ka koko nafoore ɓolde machallahu caggal mum kadi on nani ceerno men ceerno Gedda walla mbiyen Alpha Gedda walla mbiya Tafsir Gedda Diallo to Sangil kankone ko addani en ko machallah nden ɗum ko yettere Allah no bete oya addani en tawhid woni wottinde Allah oɗo addani en ibadat woni dewe Allah siko Allah nden ɓe gaddi ko ganduɗa ko ɗum woni ko sohlano ko ɓe gaddi toɓɓere nde ɓe gaddi nafoore heewde nde ganduɗa enen fof hen poɗɗen hibbitade kono ittata on ɗon tawhid e on ɗon ibada ɗen dañno mawɓe men ɓe ganduɗa ɓe kamen keyni kamen janginatno on tawhid kamen janginatno on ibada no kaw Gedda haaliri ni defte maɓɓe ɗe piila ko wayno limce ɓeɗe kaɓɓira limce walla foole kono kala ɗo jangoyɗa saare naki sa arti kamen caggitanma ene wayno heɓen mawɓe tan jiɗɗen ar seeɗa saabu ko ziyare wiya ziyare noon won baɗanteɗo ziyara ceerno Abdourahmane o rendin ziyare jinnaɗo mum e waɗande gammo jamma nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ko noon alhaali o lelori nden ɓen mawɓe waɗanteɓe ziyara ɓenne en kibbitade e mumen ɗen ɓe ɓeyda laɓɓin ɗen ɓeyda haal gueɗe mumen ɗum kadi ina moƴƴi he rendo he tengti e sukaɓe ɓe ndak won yaaɓe ha poogi enen kam en ngala mawɓe moƴƴuɓe siɗen limane tan ko mawɓe walla yimɓe woɓɓe limanteɗen eyyi ne wawi won sah hay ñoyeɗen ɓe limane kono wallahi ta ɗen dañi mawɓe ɓe ganduɗa ko fotɓe ande ko fotɓe haale saabu jangtade mawɓe moƴƴuɓe ɓe mbi anduɓe ɓe ko ɗum jippinta yurmede Allah subhanahu wa ta'ala e nokku sabu ɓen Allah wiyata ulaika ala hudan min rabbihim o ulaika humul muflihun
mawɓe mawɓe ɓe ko sahabaɓe mawɓe mawɓe ɓe ko joom annabaɓe mawɓe mawɓe ɓe ko joom mazhabuji ɗi e taabi ina yaha ha yettiɗo hannde nden noon ko he ɗum jiɗɗen arde kono ko adi fof eɗen calmina hoɓɓe men tedduɓe ɓe woni ceerno alaji Ahmad Darame toon to Medina Baye e ceerno goɗɗo no wiyete ceerno Faye ɗen ɓe calminanen ɓe juuro Seydi Darame lay yo adiya Medina Baye Barham Niass sunu gorgui borom tar xam-xam bak li mu àndal walan waar dafa jaaxal ñi fi nekkoon bayinu waar polak wolof ak séeréer akuk naar bal xeet yëpp bu ma konte damay juum faf Barham deleen boole ci ab buum gan ak xarit ñoo yem foofu akuk doom ndax fi nu naane ku fa mande do ab doom ila axiril abyaati ñu ngi siyaare bu baax a baax Ibrahima baynati woni gida Allah yadernaati Madina taybata haa koosi waliyullahi Barhamu Ibrahima baynati woni gida Allah yadernaati Madina taybata haa koosi waliyullahi Barhamu onon heɗotoɓe keɗoɗemi onon mantoɓe mballemi hami wawa jarde Barhami ko kanko woni gando Allah mu Ibrahima baynati woni gida Allah yadernaati Madina taybata haa koosi waliyullahi Barhamu so tawi ko bindi ko araboɓe si tawi ko gande ko naareɓe si tawi ko asko ko sarifaɓe ɓe fof na ndendiɗo Barhamu Ibrahima baynati woni gida Allah yadernaati Madina taybata haa koosi waliyullahi Barhamu sukayra jumen ne seedima si Cheikh Tidiane ardima ko refti hen ko Barhama ko tande khatmu maktum haqqa qadrihi wa miqdaril azim jarama ceerno nden mbiɗen mawɓe men ɓe noon hannde jontaɗo ko ceerno men ceerno Mouhammadou Mari Sow mo ganduɗa boni ɗo boleli caggal men jinnaɗo Alhaji Abdourahmane Sow kam yonta hannde eɗen poti haalde makko ko yaaji seeɗa walla ko juuti si heƴino kono ittata hadis mbo kalmi o naane e fuɗɗode he caggal aya o ɗo Allah subhanahu wa ta'ala wiyata son noddama onon julɓe son noddama ko ganda ina on wurtina ina on ɓeyda jehe notoɗe ko ɗum woni nde noddore on jiino tampirɗen he garal he e tampirɗen e fereji ɗi e ngulendi ndi e tumarankagal ngal siko Allah ɗen poti andu noddore nde ko noddore Allah woni ko haalete ko Allah wi koko wurtinta pittali men ɗi koko wurtinta ruhuji men ɗi o wi yo en noto nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o haali hadis mo ganduɗa o wi Allah wi wajabat mahabbati lil mutajalisina fiya jingu Allah ngu weɓani heɓu kono Allah ko wi ɗon e hadisul qudsi he wajabat mahabbati lil mutajalisina fiya jingu Allah ngu Allah wi ngu waɗɗima jingu Allah ngu waɗɗima Seydi Sow jingu Allah ngu weɓani heɓde kono o wi ngu waɗɗanima ngu wodani lil mutajalisina fiya ɓe ganda ɓe jooɗo sabunde ammin Allah jooɗo doɓe ɓe jooɗoɗo sabunde Allah bandiraɓe ndi ngulendi heeɗi haajuji fof sen gacci en kawriti ɗo ndawana sabi Allah Allah wi o yiɗima te jingu ngu ko ngu wajib he makko Allah kam la ko waɗɗi he mum kono hakke kam Allah ko yiɗma o wi jingu ngu waɗɗimama
njaafe o wi wajabat mahabbati lil mutajalisina fiya waɗɗima min Allah ngingam wonande jooɗodoɓe ɗe sabu Allah ɓe jooɗo sabu Allah sabu min Allah ɓe potani ɗon de wol mutazawirina fiya kadi ɓe juurodira mi sikki ɗum kadi nahe ñalande he en jooɗodiɗo e jonde he en jooɗodi e jippule he kono wol mutazawirina fiya eɗen juurodira kadi e nder hen goto fof juuro bandum mo mbayruɗayi mo ponnoɗayi haajuji kewɗi ɗen ɗi mbaɗa o yi kadi ɓe kadi ha joni min Allah ngingam waɗɗanima ɓe wona ɓe keeɓi tan foti ɗon nde Allah wi ngingu ngu ko wajibe makko o yiɗa ɓen taɓɓitiɗum ko wol muta habbina fiya ngingu Allah ngu waɗɗanima ɓe ganda ɓe jiɗodiri sabu nde am mi sikki jiɗodiral ɓirtotako ɗo dañɓe ɓe ko hunde ɓe gaddi e dañani ɓe ngari goto fof totti hoore mum Allah goto fof yiɗi bandum a soyno to banda fof ta mboma toñño mbiya oyade mi yaafima ɗum eyyi mbiya oyade mi yaafima ɗum mi waddama in jay kunda rowani waɗi bo ganduɗa taw mino ɗum looɓani mino e kala ɗo min kawri rek huɗo fuɗɗata ɗon min kawri e juma Njaykunda he mbimi mi acci fof eyyi toon ne hande woni siyare o Njaykunda ɗon gandi toon hanki ko toon julɗen juma enen e Samba Mberela onon fof min lomtima on toon kala koriɗo ya Njaykunda min lomtima on toon hanki khalifa o salmini on juurima o wi yiɗodirɓe sabude Allah min Allah jingam waɗɗanima ɓe nayɓitinwol muta basilina fiya woni okkodiroɓe woni tottiroɓe jawdi sabude am nden siko Allah ɓeeɗo ɗiɗo nayi fof ɗi gawa hadis o mbo ari e Muwadda a Malik teɓe mbi hadis o ko celluɗo ɗi nayi fof ɗi kawri he oɗo hadis kadi ɗi kawri e nde jonde men ɗi kawri o ziyare men mbaɗeteɗo lan menge hande le 11 mars 2023 nden ɓen mawɓe men on Mouhamadou Mari Sow mbiɗen eɗen ɓe juɓɓi e jimol Pular kono en ƴettat ɓe tan kaalen ɓe ko yaawi garen he Mouhamadou Mari mo ganduɗa kam woni lubbul mawdu'i o koɓe 37 mawɓe ɓe ganduɗa ko janngunoɓe ko jannginoɓe ɓe nguuri e diine ɓe maayi hen ɓe liggi hen ɓe tampi hen ha yettiɗo hande si ɓe goni 37 noon en dañat kadi rewɓe 37 woni yayira e mumen jinna e mumen ɓe eyyi so ɓe goni mawɓe 37 worɓe en dañatat hen mawɓe rewɓe kadi 37 dañen hen kadi taalibaji kewɗi ɗi limotako deftere nde wiyete ko tanbihul askiyayi fi siyari ba'dil asfiyayi noon inirmi deftere nde tanbihul askiyayi fi siyari ba'dil asfiyayi woni mino findina mino haalda he joom hakkille en won ɗani ɓe gondaka ɗum ɗo ko kaleten ko walla ɓe mbiya ko in goɗɗum ɓe bonna in ɓe ngaybina in ɓe jawa in en jaɓani ɓe gantu par ce que hayso ɓe gona akhbiya ine ɓe gona askiya i kam eyyi hayso ɓe gona yimɓe fuuyɓe kam ɓe gona ƴoƴɓe mbimi min kaldanmi ko yimɓe ƴoƴɓe woni ganduɗo hoore mum jiɗɗo hoore mum tanbihul askiya'i fi siyari ba'dil asfiya'i mi haala sira woni tarikh yoga e suɓaɓe ɗum noon koko wona in parani kala hen mawɗo momi innani gande mi was ɗum yettota o walla mi was ɗum haalane walla mi was ɗum andu kala mawɗo momi innani e ɓen mawɓe mi gaynani deftere nde mi hempinani nde mi fuɗɗi tan fuɗɗode noon koko jalni noon fulɓe mbiyata fuɗɗode koko jalni nden ɓen mawɓe men tawi en gasi en gubbiɓe en jejjitiɓe
walla en ɓennimaɓe mbimi enen hoɗo tegeten enen ne diine men ɗe hoɗo tegeten koyɗe men ɗe walla sukaɓe men walla ɓesguji men sa yi Allah bakara ha naasi o hoɗotako o tampata o amata e haalde qissa annabaɓe qissaji annabaɓe yawtuɓe eyi qissaji annabaɓe yawtuɓe waktu fof Allah haalaɗin ayat o haala qista o rewtombo ɗimmol o rewtombo taɓɓol masalan annabi Musa laabi poti qissa makko ari Allah mbo in rewto Gedda Diallo wi o inni Musa qissa makko laabi 606 eyi ko noon kadi ma annabaɓe heddiɓe Allah haalat mbo haalto holko woni nafoore ngol haaltagol pour mbawen ɓe ñembu no wirini nelaɗo wo kullan naqussu alayka min anba'i rusuli linusabbita bihi fu'adaka noon Allah wi minen kaala minen piro annabaɓe ɓe pour an nelaɗo an e sahabaɓe e julɓe son naniɗo ɓe ndewda on nani no ɓe mbadda onon ne mbawon muñ mbawon ɓe ñembu mbawon ɓe andu mbawon ɓe yit ko ɗum addi masalan Allah na waɗa ɗum caggal ɗum kadi nelaɓe ɓe woni nelaɗo sallah sallam gila e sahabaɓe makko ɓe ha e taabi ina en ha yettiɗo jareten ɗo hande kala mawɗo meɗɗo waɗɗo ko moƴƴi mbo waɗana deftere no fonno kala mawɗo meɗɗo masalan noddu faade e diine tarikh makko no winda ina anda ha yettiɗo ɗo men enen noon siko Allah eɗen mbawi eɗen tinnide kono mawɓe men ɓe kam danaka ko heewi hen koko yejjita koko heebi majju koko heebi masalan niɓɓit te koko foti andede nden noon enen fof poti hen darade goto fof eto hen kala dañɗo mawɗo men tengtiɗo e leydi men Sénégal e Gambie mawɗo mo ganduɗa o liggima o walli o waɗi ko tubakata ko participer e diine he woni musahama o remi lowre yañde kono yo en gandu ɗum o waɗane ziyare hay sen ndendinat ɓe he siyareji sabu goto fof wawa waɗane ziyare kam kono hande ɗen mbawi rendin si mawɓe hewɓe e ziyare goto par ce que ɓeɓe limanmi ɗo joni ɓe fof hande ɓe juurama kala ko ñaaga ɗo kamɓe fof ɓe ñaganama in nden ko ɗum woni fandare ceerno Gedda e yewtere nde e mino in haala mino wiya en dañino mawɓe ñembeteɓe no tafsir laamu men andi on kam ko gandaɗo ñande tan wonɗo siyare mum tafsir Malle Diallo ɓiɗɗo laamu woni nene mum woni jinnaɗo makko debbo o witano ko laamu woni o dañi laamu de eyyi tafsir Malle nene mum wiyete ko laamu mino on nane mawɓe 3 e jeeɗiɗo ɓe en puntinaten rewɓe 3 e jeeɗiɗo oɗo inde nde ko noon ko gandaɗo en dañino he biyeteɗo e ceerno Habibou on ko to wonɗo Badib ɗo wiyete Yuna Yero Kani ceerno Habibou Ba o tampino no bete e diine o ayno yannomo janga o jangue ɗo wiyete Kohil kono o notaka ɓe gondaka ɗum ɓe darani ɗum ɓe jeccaki ɗum ha o dawi o geddi taw mo heewi tep Allah o wi mbo funta leydi ndi ha o natoya ɗo o jiidaka ɗo o andaka o hoɗoya toon mawɓe kaali min koye babiraɓam o jiya o ari haɗo wiyete ngacc ndi nan toon ngacc fulɓe walla ngacc nawdi eyyi ko ɗon o ñallini kono o jambiti bolol mum ngol o haali ko yata ko mawɗo debbo o faami o ko looɓɗo ko jiɗɗo Allah yiɗi nelaɗo kono o notaka o wondaka comme no gandirɗen ni tan mawɗo debbo o ƴoññi ɗum tawi tan ko diine jiɗɗa ko gandal jooɗoɗo he galle he o waɗi ɗum ɗon e mawɗo Pullo Fuuta goto o ƴoññi ɗum dal ha o hayti ha o firtiti bolol mum kono moƴƴere nde o sawnode danaka eɗen mbawi ko heewi ɗon in heddi saabu on mawɗo debbo son ganda kam jibini
biyeteɗo alaji adama gonɗo Arabi Saudi kam jiwini ceerno Abdoullahi Ba to nema kunku ɓen ɗiɗo son gandaɓe koɓe yimɓe mawɓe ɗon gandi sabu ceerno Adama Ba hande kam mo julna juma toon to Makkatal Mukarrama juma Sudays kam julnatamo o ceerno men ceerno Abdourahmane so ndeyi hajju ɓe jiidi o waɗi ɗum e oto mum o naɓi ɗum nokkuji kewɗi e nder Makka waɗani ɗum teddungal mawgal o haali he ceerno Abdourahmane ko heewi hay koyɗol ngol o hoyɗi hajju makko jaɓama kanko ceerno Adama o hoyɗi in toon o haalani ɗum koyɗol ngol ceerno Abdoullahi Ba kam woni hande imam juma Nema Nasir ko almuɗo ceerno men ceerno Mouhamadou Nasir Niass radiyallahu anhu ɓe ɗiɗo hande ɓe pirtani ceerno Habibou ko yaay mu en jippinno ɗum haytini ɗum welni ɗum ha o heddi o hebbiti badi o kesaniya pour ganden deke yimɓe men ɓe ko yimɓe mawɓe no bete rewti hen ko juma jati on ne ko gandaɗo juma jati on noon ɓe mbiya ko Ba yetta ɓe mbiya ko Diallo juma jati ne ko gandaɗo akhiru muqawimin lil kuffari fi Sénégal kam wattindi felluɗe yo jihad ɗo e Sénégal ha on nani Ba Niass radiyallahu taala no jibinene makko na wiye ko atum juma o jibina ko o juma jati ɓe mbiya fetel juma o huɓɓi fetel o ko Saare Sinthiou de Sadio ɓe ko mawɓe men ko liggiɓe ko heewi ko mawni kono waɗi hen ko ubbete ina aybine ha ɗo kala na nabte ɗo taɓɗo in tawaka sabu enen ɓiɓɓe leñol ngol enen poti in haal enen poti in jangin enen poti in wittu kono en goppi in rek ha o watti askitine to jiyaka ciyawti on Samba Nguƴƴa ko hen jiya Samba Nguƴƴa Sow on o ɓoyani sanko kono dañi duuɓi temedere pawɗi par ce que o wi Alaji Abdoulaye Niass toɓɓini ɗum Ba ndaare tan ɗum Alaji Abdoulaye Niass jinnaɗo Ba Niass toɓɓini ɗum Ba ɗo e ɓul sutura he koosi ɗon gandi woɗɗotirani o woni ɗon mo janga caggal ɗum Ba mum wi jangde e julluru woni keddam kewɗam yadata ɗum itti ɗum ɗon kono wattande makko fof o jangiɗo tafsir malle mo kalɗen o nane tafsir malle o ari min gondi karan ko juuti ko Mamouda o elmotono Mamouda Heede Gambi o wi kam o juuli caggal Serigne Touba 1916 o wiyete Nawel ɗum ko kam haalani kamin o wona mawɗo moƴƴo ko en ton gattan Abdoulaye Natu on ko gandaɗo Abdoulaye Natu Sare Bocar Jeewo holko woni o liggaki e diine he Abdoulaye Natu Diallo ko neɗɗo mawɗo gandaɗo o darni daaraji o tafsiri ko kala o waɗi ine diine he e biyeteɗo Salif Diawo to Sare Gallo Kaware on ne ko neɗɗo moƴƴo janguɗo beytananoɗo Alaji Amadou Deme Sokone o wi kam o jamanu ido hay rentude mum mbaldi ta ko kodungal ɓe ndenti mbaldi eyyi Salif Diawo e Bano Ba woni gonnoɗo Sare Cako Birom Mala ceerno Mamadou Bano Ba hande mbo leli to Sare Bouba Heede Ñooro ka woni miñum ceerno Ibrahima Ba jibinɗo Oustaz Aliou Ba mo ganduɗa on nani deftere nde o artide nde Sokone hikka Oustaz Aliou Ba mo windi deftere e Alaji Amadou Deme Sokone nde arti hikka Sokone nde 400 min o ari ha gallam o addani kam hen defte 6 ma o arɗo e jonde so Allah jaaɓi on Bano o ayno hen mbo beyta o ayna mbo winda mo jogo alluwe ayi ko Allah yoɓiri ɗum tanirawo ɓiɗɗo miñum e ceerno men ceerno Alpha Ndulla Ba one ko he ɓurɓe andede idiɓe wat daaraji ceerno Alpha Ndulla men no mbimi ni heewi janguɓe to Dagga Jeeri
mi limtataɓe hande ɓe kejdata e feeri. Mamadou Amadou oɗo Alpha Ndulla ko gandaɗo ko liggiɗo e diine he iɓeteɗo ceerno Mouhamadou Bonko ba onne ko jarama eyyi e ceerno Mouhamadou Bonko ba on e wondo ko ɗo wiyete Saare Gallo Diawo o mbo jiya e ɓurɓe heew gandal e fulɓe he o jangi ko ceerno Amane Nene ba toon to Fouta kono hodde ɗum o wi kam hodde e ladde taki mi janginani ceerno Samba o wi wota koɗe he ladde he tan ceerno Samba gandal tigi o dañi kono ko he ladde o hoɗi o wi enen almuɓe yo en koɗat he ladde eyyi kono yo en koɗat kadi e saare en jaaɗen garta eyyi e ceerno Alpha Djibi Sow ɗon ɗum gandi on ne ceerno Alpha Djibi Bahde eyyi saare eyyi saare Wolo nawduɗo o wondo o yehi saare Wolo e ceerno mbo jabto men woni ceerno jiyaɗo o jabto woni ceerno Ibrahima Diallo mo leliɗo toto lamen on hande siyare mum o hande mbo mawni no bete nder Gambi lamen ñoomi eyyi kam woni babirawo walla gobo en toon to saare jabto o liggima e ɗine ko liggeyaji mawɗi ɗen gandi ko heewi e mum ko heƴata ɗo eyyi e ceerno yaya wondo ko Ndofane o jangini hewɓe e ceerno Aliou Mari e ceerno Ibrahima Mari Diallo ɓe fof ko saare Yoya ɓe liggima e diine he ko mawni ko o ceerno Aliou Mari Alaji Amadou Deme Sokone wino tawde on a jangi e ɗemgal ngal wona ɗemgal ma ha a wawi ya Fuuta to hoore ñiiwa jangoya toon to ceerno Amadou Makam ceerno Amadou Oumar Makam Sow ko noon de jangoya toon Pulaar so wiyama joni diine ɗe tawi kalat ɗe Pulaar tat Alaji Amadou Deme woɗɗi ɗon de Alaji Amadou Deme wi ɗum tawde a jangi ha a wawi o jangi ko jile kar kono koye ɗemgal jannanal eyyi o ari o wi ɗum an kay a jangi fof ndaare rek mbo ceerno Alaji Amadou Deme Sokone wi a jangi fof joni ya hibbito Fuuta jangitoɗa ɗum e Pulaar nda sa arti nafa koreji ma joni wiye diine ɗe wata ɗe kaala e Pulaar tat Alaji Amadou Deme Sokone woɗɗi ɗon de mais la son nani haala ka siɗen kaala Pulaar siɗen kaala diine rek kam Pulaar o ndiñen mboɗa walay tat Alaji Amadou Deme Sokone woɗɗi ɗon mawɗo jaaɗo ha jangi jangre no muusiri duuɓi nogas ɗa janga mbiyeɗa hibbito kadi ɗo ha Mali hoore ñiwa ko Mali pour ya wahli ɗemgal ma ngal mbawa Pulaar kalda koreji ma wama arsalna min rasulin illa bi lisani qawmihi e biyeteɗo Abdoullahi Wuuri ceerno Abdoullahi Wuuri o ko Sinthiou Hammadou Fall o wonɗo Abdoullahi Wuuri Ba mi sikki ɓe dekkenaɓe ɗon ɗum gandi on eyyi e ceerno Buuba Ba onne ko Kellel ceerno Buuba mbo humpata ka woni ceerno mum ceerno Moussa Ba toon to Kellel e Cheikh Mouhamadou Binta onne ko gandaɗo mbo ubbaɗo e ladde Cheikh Mouhamadou Binta e Mouhamadou Maari woni jinnaɗo ceerno Abdourahmane e Tafsir Bodial Ba kam jibini yaye mum ceerno Mamadou en ceerno Amadou wonɗo ɓe Saare Sutura Egge eyyi Tafsir Bodial Ba kam jibini ceerno Amadou Diallo Amadou Ba Ndofande kam woni jinnaɗo kadi jibini yaay mumen ceerno Amadou en Diallo Saare eyyi Kumba o ko Saare ñoomi o janggoyno to Alaji Baba o wi ɗum mi tottima Alaji Amadou Deme Sokone eyyi ko naɓi toon he Gayi e Sokone lambo andinen foti e Abdoullahi Diallo on ko to ñoomi Sinthiou Abdoullahi Diallo to ñoomi ko gandaɗo e ceerno Ibrahima Ba to Cuurum woni jinnaɗo ceerno Abdoul Ahad Ba jogorɗo wadde yewtere nde jamma eyyi
e ceerno eyi ceerno Alpha Bokar Saare Alpha e ceerno Penda eyi ceerno Penda woni bammum gelajo kahmo nanotono ɓe keewi eyi e ceerno Ali Ngaj ceerno Ali Ngaj fulɓe eyi mo ganduɗa dañi gandal ha yaltini bindol no fonno ceerno Ali Ba e moodi gelajo ɓe keewi e biyeteɗo ceerno Juma Saare Yero Sumbu jinnaɗo Alaji Amadou Ado min deke portable o ƴettatani di eyi no mbiɗen ni eyi ceerno Abdoulaye Diallo to ñoomi ceerno Ibrahima Ba Cuurum jinnaɗo Abdoul Ahad Ba e moodi gelajo e ceerno Jumay Saare Yero Sumbu jinnaɗo ceerno Amadou Ado e Alaji Ousmane Diallo Saare Jara ɓe fof ko hen ɓe goni 50 e jeeɗiɗo ɗum taki mbanmi in jimol mbimi bisimillahi rahmani rahimi hamdan mi yetti Allah balluɗo julɓe e fulɓe fof o waɗi ene leñol waliyaɓe anduɓe bindi e gande fof mi juuli e nelaɗo men binoɗo anduɗo andi fof o wi kadi allahu woni kabdijo kaɓotoɗo waliyaɓe fof nden o woni giɗo mantoɓe jaari cimti golle ɗe majjata en dañino mawɓe ñembeteɓe no tafsir laamu men e ceerno Habibu e Juma Jati Samba Nguƴƴa ko gando men Abdoullahi Natu e Salif Diawo Mouhammadou Bano e Alpha Ndulla men Mouhammadou Bonko e Alpha Djibi e ceerno mo jabto men ceerno Yaya Aliou Ibrahima Mari Abdoullahi Wuri e ceerno Buuba mbo humpata e Cheikh Mouhammadou Binta Mouhammadou Mari tafsir boñal ko gando men Alpha Bokar ceerno Penda ceerno Ali to Ngaj gando he mawɓe men Abdoullahi Diallo to ñoomi Ibrahima Ba Cuurum e moodi gelajo men e ceerno Juma Yero Sumbu Alhaji Ousmane Saare Jara ko gando men yo Allah yoɓanin ɓeɗo mawɓe nemaji jannata ko ni ɓe poti joni garen hankadi e Mamadou Mari nangue muti mbimi gande Cheikh Mouhammadou Mari ko joom daara ɓoy kaka majjata gande Cheikh Mouhammadou Mari so ko joom daara ɓoy kaka majjata daara ka ɓooyi de ka majji walla ka majjani Sharifu Saadu Wuldu Buhunna fandare makko nde wortata ko ɗo o ari o wi o suka yo janngoy mbo naɓe mbo arta mbo hori janngu Sharif Saadu Wuldu Buhunna kono fandare makko nde wortata kono nde o dañi duuɓi 17 o fiili defte o woppita o ɗanni o yehi digani to ceerno Malal mbo walla ummata nde o dañi duuɓi 17 fandare Cheikh Sharif ko wino ko yo janngoy o hori janngoy nde o dañi duuɓi 17 ko nden o yehi digan on gandi digan noon ceerno men ceerno Mouhammadou Mawul Aynayni Sow o ari kam woni mo ganduɗa kam woni ceerno hadara o on woni Saadu Abihi Sow on woni Saadu Abihi Sow ko ɓiɗɗo e ceerno men ceerno Mouhammadou Ali Sow toon to digan ceerno Mouhammadou Ali Sow kam woni jinnaɗo ceerno Saadu Abihi Sow on Mouhammadou Mari hawruno ko joom kawisaji ɗi kuɓata darinoɗo mbo jangdina julɓe mbo fewnita o jangini ɗum Qur'ana e duuɓi 3 mbo ɗiggita o tarbini he makko duuɓi 2 o andi Allah o yekkita ko on sanga o rutti Salum ɗo saare mawnde nde rappata ko ni woniri nde o dañi 17 o yo jangi ton ko duuɓi 3 to ceerno Saadu Abihi Sow o tarbini duuɓi 2
woni duuɓi jowi toon to digan ko ndeno arti kanko ceerno Mouhamadou Maari o jooɗi ɗo e saare mawnde kono caggal ɗum o rutti ɗaɓɓoyde gande kanŋe ɗe gartira o yehi Fuuta Tooro Kanel to gande kewɗe pawodira e juuɗe Alpha Ibrahima wan ɗo Qur'ana fassira e fannuji kewɗi tengti fannu miras o andira o mooɓiɗen gande o nawti saare mawnde jaalalel naɓe ballita ko pular kalatmi danaka jarani firde mbimi caggal ɗum o rutti ɗaɓɓoyde gande kanŋe ɗe gartira gande kewɗe o yehi ɗo wiyete Fuuta Tooro saare wiyetende kanel to gande kewɗe na pawodira gande kewɗe goni toon o jooɗi e Alpha Ibrahima wan on woni ceerno mum Alpha Ibrahima wan ɗo Qur'ana fassira ɗon kam ceerno Mouhamadou Maari o firana Qur'ana e fannuji kewɗi tengti fannu miras o andira e fannuji kewɗi o jangguin toon kono fannu miras woni ndonu ɗum o ɓurno waw kanko ceerno Mouhamadou Maari o mooɓiɗe ɗo gande o nawti saare mawnde woni jaalalel naɓe ballita saare jaalalel naɓe kamen nde ballita saabu on ji hande nde ñalande nde ɓe dañi ɗo nde ganduɗa hande aduna o foof hawri ɗo galleji diine ɗi foof kawri ɗo mbaɗa profite o calminen ceerno men ceerno Gassama ceerno men ceerno Abdoul Aziz Gassama toon to ɓulel mo ganduɗa ko ɓiɗɗo ceerno Boubou Gassama gandaɗo o mo ganduɗa o liggima he diine he o liggima he tariqa a Cheikh Sadou Abihi walla tariqa al Cheikh Abdoul Khadir Jaylani ko hay goto liggaki walla mbiyen ko hay hewɓe liggaki mo ɗo e jonde he en calmini en juurima ɗum nane nde o yetti ceerno Abdourahmane nde yi ɗum mbo hen welti weltare mbo en haali kongi wallahi ceerno ko gay ponnoɗa ara wallahi gay ponnoɗa jooɗo min calmini min juurima nden oɗo o heeɓiɗe ɗo gande o jooɗi toon woni gaay woni o jooɗi saare mawnde woni o jooɗi toon mbo jangina gande Qur'ana defte ten o jooɗi toon mbo jangina gande Qur'ana defte men o rewi he batte Cheikh Mouhamadou Binta ceerno mum gila hanki men ko joom kaawi saaji mawɗi ceerno Ali ceerno mum woni seede men nde o yehi hoɗo yaade mo o ndaari peeñɗi oɗo gandu men ko nden Mouhamadou Ali noddi ɗum kaawi saaji firasata kam Cheikh Mouhamadou Binta kam woni ceerno mum ceerno Mouhamadou Maari Cheikh Mouhamadou Binta mboɗo leli e coyle cikkate min hoora mi ari ha juurimi ɗum hitanu mo okkami gayi ɗiɗi walla tati wondode sareero sumbu nde juurimi ɗum jami sareero sumbu okkami gayi tati mboɗo leli e ladde he mi hibbito toon de wallahi eyyi on Cheikh Mouhamadou Binta noon kam woni ceerno Mouhamadou Maari o hoɗoyinoma ceerno Mouhamadou Ali Sow digan ceerno Mouhamadou Ali Sow noon kam woni jinnaɗo Cheikh Sadou Abi Sow on woni jinnaɗo ceerno Mouhamadou Mawol Aynani o mo jiɗon ɗo kono nde o ari kanko Cheikh Mouhamadou Binta o laari e peeñdi ceerno andi ceerno koko wawi yankikinade o wi he ɓernde mum min de mataw no nanirannomi ni ceerno o wona noon tawrumi ɗum kono nde o ceerno Ali nde wi ɗum haɓri ɗum ko wadda ko he laawol ko nden o jebbili ɗum taki mbimi nden oɗo ceerno Mouhamadou Maari ko he Mouhamadou Maari yalti gando mawɗo to leyɗe men woni Abdourahmani maccuɗo Allah balluɗo julɓe men mbo wurtina diine e sunna ne laaɗo mbo jingana fulɓe men mbo jongana talibaji e hoddiɓe mbo wurtina ɗemɗe men nde o faltaki kala laabi waliyaɓe mbo ɓamta mbo yekkita Abdourahmane ko he Mouhamadou Maari Sow yalti o gando mawɗo to leyɗe men woni Abdourahmani maccuɗo Allah balluɗo julɓe men o wurtini diine e sunna ne laaɗo mbo jingana fulɓe men mbo jongana talibaji e hoddiɓe mbo wurtina ɗemɗe men nde o faltaki kala laabi waliyaɓe o ɓamta mo yekkita o mooɓi julɓe fof o hawrindini kala leƴƴi fof
o hajji suudu Allah o rutti e jikke moƴƴo e jikku fof o ɓamti suudu Allah ndu jalba jalbini saare fof o ronti daara jinnaɗo mo jangina gande fof yo Allahu juurnu ngurdam makko e nden kaka majjata mbiɗen Abdourahmane o mooɓi julɓe fof o hawrini kala kala leƴƴi fof o hajji suudu Allah o rutti e jikke moƴƴo e jikku fof o ɓamti suudu Allah ndu jalba jalbini saare fof o ronti daara jinnaɗo mo jangina gande fof yo Allahu juurnu ngurdam makko e nden kaka majjata haqqa qadrihi ko ɗum ɗo jinnomi tongude ceerno Abdoullahi Fututo foti mi wawa in haaldu in fof kono ala kulli haalin ɗo kumnirmi ɗo o wurtini daara mawɗo o ko ɗum ɗo ñagotonen enen fof yo en nangu daaraji men ɗi sabu daaraji ɗi kanji goni projet ji men ɗi ganduɗa si ɗi jeehi tan fof men yeehi kono si ɗi mbaɗi échec tan ko heewi hen waɗat échec nden en kannanɗo allahumma salli ala seydina Muhammad sallim en totta ceerno Abdoullahi inchallah oɗa taaliq machallah mina andi wadde taalih kam ɗum saɗat ulama ul usul en mbiyat tawdihul wadihi yo addi ila labsi sa wi ɗa laɓɓina ko ɓuri laaɓ a jiiɓat tan te ko haala ko ɗo mina sikkina laaɓi na ɓuri laaɓ naange dow hoore te ko ɗum tan woni ko nafata ko sabu sa yi Allah mo qissano nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam annabaɓe yawtuɓe ko wi ɗum ko linu sabbita bihi fu'adaka ha min tabintina hen min tinnira hen ɓernde ma ko ɗum taki andude hanki ma moƴƴi sabu sa andi hanki ma tan a andat no pewnirta hande ma te sa fewni hande ma tan a newnat janggo ma kono ceerno Samba on jarama sindo konngol pular na dañi konngol ɓurgol teddu on jarama min mbiya noon on jarama walla min mbiya ngol konngol minen calmina kaw men kaw Adama Ñalel onon kon fotɓe wuur kon fotɓe juut balɗe sabu nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi khayrukum man taala umruhu wa hasuna amaluhu ɓurɗo moƴƴude mon komo ganduɗa hoore ma o juuti balɗe no feewi kono golle mum jooɗi no feewi kam Adama Ñalel woni luqmanul ummati gasi firan ɗumin luqmanul ummati kaw Adama ceerno Samba meselal leñol wi an woni ñeeñɗuɗo leñol woni luqmanul umma mo ganduɗa sa anduɓe jeddodiri ko nelaɗo Allah walla wona nelaɗo Allah sa tan heɗima no jangguinirat no ni a andat ko joom dokke mawɗe wonɗo te Allah noon ɗen dokke ha joni mboɗe jogui innal fadla bi yadillahi yutihi man yasha'u te wallahu zul fadlil azim ala kulli hal ko jewtuɗon koɗo gila e oustaz men oustaz Senghor woni fibde fulɓe mbi fibde si fiɓaka no foti fiɓirede ni moƴƴani si fiɓaka ne fibtoto nden ko ma fibde wona nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam duuɓi 13 ceerno Samba si tawi mi fuujaki ko Makkatal Mukarram woni ala ko noddanno yimɓe ɓe si wona pible ɗe yo cellu yo pible ɗe cellu yo Allah wottine ha tengti noon hande o jamanu men hande hen saha nana konngol wallahi so tawi rek a jangi seeɗa a hulat a horoto andindin wottinoɓe ɓe Allah subhanahu wa taala he nder nodditoɓe he diine l'islam hen annindirta en ceerno Samba ko waɗi ɗum ko wasde andu hoko woni nafoore fimde nden Usa Senghor daiman tuzakkiruna bi ifradillahi subhanahu wa ta'ala wa tawhidihi wa tujaddidu i'tiqadina
baynana wa bayna rabbina ɗum noon wona hunde famɗunde winoma dimo wino awwalu wajibin alal abidi ko ma'rifatu rrahmani bi tawhidi hande ma tampuɗa tampa e njuulu ma e korka ma e asaka ma e yade makka walla geɗe ɗe fof yo taw taɗa andi Allah ɗaɗum wottini Allah subhanahu wa ta'ala lahdari wiyen awwalu ma yajibu alal mukallafi ko tashihu ndeke iman no woodi kono la budda an yusahhaha ma mo hesɗintine seydi Senghor a weltanama basartana bil khayri allahu yubassiruka bil khayr allahu yujazika anna kulla khayrin atala allahu umraka wa kassara allahu amsalaka ceerno Gedda onon kam on kalantaki ɗum ko ceerno jaaduɗo e jamano ko joom hikma udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana o haaldata e mawɓe ɓe o haalda e sukaɓe sabu o jippinat hoore mum ha fodda e fofen seydina Ali wiyanno haddisu nnasa ala qadri uqulihim sa yiɗi naf yimɓe a jippoto ha podda e mumen jewtida e mumen on jiiso haale football a fogat ko Lionel Messi walla Cristiano Ronaldo ɗum ko andude jamanu ma te seigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum wino ma sek sa jamano na xam sa jamano daka gën a jiidude e jamano ma andude jamano ma ɓurin sabu hande sa yiɗi yewtan sukaɓe haalantaɓe ko faate football haalantaɓe ko faate lambo koye mbiyata o ko tarduɗo kono sa haali football foɓɓe kettotoma sabu ko ɗum min guuri ceerno Samba yo Allah ɓoynu darde nde bandiraɓe fulɓe on jiiɗi jimiɗi ceerno Samba yimiɗo Baye Niass e Jolfe ina famɗi wali e waliyaɓe Sénégal ɓe mbo ceerno Samba yimani ñanden tan o neldigam jimol mum ngol o yimi Serigne Abbas Sall mbo Louga mo ganduɗa hoore ma ko mukaddam Alaji Malik wallahi na gasa jimol ngol ma en gartu en jemma kono sa yi jimol ngol o yimi ɗum ngol a anda ceerno Samba ko joom dokke ko noon o waye Baye Niass noon o waye Alaji Amadou Dem Sokone noon o waye Digan naɓe noon o waye Ngilo naɓe noon o waye Bourle naɓe noon o waye Serigne Touba noon o waye Alaji Malik noon o waye fofen ayi ko moƴƴo tan wata ni moƴƴo rek yiyata kala moƴƴuɗo jaɓana ɗum moƴƴere mum ana jaɓande moƴƴo e moƴƴere mum ɗum usatama ceerno Samba noon ko ɗen dokke Allah okki ɗum joni noon bandiraɓe fulɓe ngesa Allah bani kala jiɗɗo aawo wa man yuridu llaha gardan hasanan ceerno Samba ko rewti hen yudaif lahu Allah wi kala ñamluɗo kam ñamande moƴƴere min Allah mi sowananma ñamande nde te on nani naane ceerno Gedda wi almalu walbanuna zinatul hayati dunya kono noon walbaqiyatu salihat khayrun inda rabbika sawaba ɓiɓɓe e jawdi ko cuɗare aduna tan woppude ɗo kedde moƴƴe noon ɗum ɓuri moƴƴu to Allah o yanto men de to Allah ceerno Samba hedde galle mum no waɗi terrain mo ganduɗa hoorema ko bayal jaajɗo o yiɗi tan ko hebde bayal o waɗa ɗon daara qur'ana jangat ɗo qur'ana mbo jangina sariya mbo jangina ɗemgal pular duuɓi hande he juma duuɓi hande ɗum no ronki te wallahi en dafaka alɗuɓe nden noon kala jiɗɗo aaw he ngesa Allah ceerno Samba mboni on bayal ñe simo heɓama ko wasa fulɓe fof wonata ko nafoore men enen fof te noon fulɓe wallahi sen belsindima goɗɗo arat sooda bayal o weeɗamo ceerno Samba sabu koye ngesa Allah o dawata heno hirdoto nden noon woten jaɓ daɗeɗen hen enen ne kala ko neɗɗo waawi kala ko neɗɗo dañi wota yaw on jii ko liggani ko diine ɗe e ko liggani ko leñol ngol
tinnoɗen hono ceerno Samba en hono ceerno Gedda en hono ceerno Abdourahmane en hono kaw Adama Ñalel en wallahi kala daɗɗoma e ɓe daɗma kono kala daɗaɗon e koye ɓe daɗaɗa fulɓe noon moƴƴuɓe men fof en belsidima ha woɗɓe kepti Serigne Touba ko pullo Alaji Malik ko pullo Baye Niass ɗon gandi kay Samba Kellel Jolfo meeɗa wiye Samba Kellel kalotiren gonga tan Samba Kellel Jolfo Samba Kellel Caam o kay ɗon gandi ko pullo fulɓe belsidima ha fof jaɓtama e juuɗe mumen ɗen pucciti guite tinnoɗen enen ne tinnoɗen